salminama on Ibrahima Sow to banggue wertago dow leydi ndiyam ɓuuri hewde to banggue coynam kono noon to banggue moɓere e teddendi ndiyam ala no wayi e dow leydi saabu ɗum ndiyam waye e leydi tan kono nguru pom waye pom ni hay ɗum ni woni wata ɓurti seeɗa ndiyam ko dow tan woni yahata nder woɗɗoyta si nder no woɗɗoyta nder nde tawno nder ono wuli ha ɓurti kadi ndiyam wawi wonde tan ko dow deeƴa condition ngaji mum normal ko dow wonata deeƴa ɗum noon to banggue wertago sen pecci leydi pecce nayyi wertago leydi pecce nayyi hen pecce tati ko ndiyam to banggue wertago kono noon to banggue kam mas to banggue moɓere nde mami artir ɗo ene natal ganda wonde ndiyam so waddama e leydi ko haydara so leydi horsama so ndiyam horsama e leydi ha laaɓi ko heddoto ko ɓuuri hewde leydi ndi ɓuurata hewde e ɗum ɗo woni ɗagre men gawi on jii ina horsa ha laaɓi hay wadere so tawi ndiyam ɗam rendinama no bulni ƴeewe États-Unis d'Amérique hawridinta hay États-Unis d'Amérique ɗum ko ndiyam maaje kaɗɗe ɗe henna woni wadere mawde nde e rewi hen on jii ko wi ko eau douce woni ndiyam belɗam e kono ndiyam belɗam ɗam wona ndiyam belɗam fof kadi yaare ndiyam belɗam ɗam woni hen yarate hen ko woni patel tubse keddiguel nguel firti ko diƴƴe e dow gaawe ina famɗiri gaawe no fewi e won nokkuji goɗɗi ina goodi e ko nande joni lewru Europe rewde e ɗangre e rojju ndun ɗon lewru ko woni toon diƴƴe ɓuuri diƴƴe gonɗe e dow ɗangre gaawe woni aduna men oɗo henna